nyoni efere goma monotine nyemba ya duma dulare nyoni efere goma monotine nyemba ya duma dulare nyoni efere goma monotine nyemba ya duma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo mawnde jeenay dujal hitande ujunde nogase joyi ɓatake men fati koye wasiya rendo alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calmini min juurima min ñaguima duwaw en duwima enen kala en denti en mbi alhamdulillah yewtere men buuɗalirmede jayde mon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe en renda sunare ene nelda kadi duwaw sohna rahmatullahi sall ha toon to Nowa Dibou goto e terɗe jayde weltare tv wonande jaltugol aduna gorgol makko ɗum ko hanki o mbe yummum Koda Sall en neldi duwaw dendagal Mauritanie naɓe kala dendagal Sénégal naɓe kala ko noonne kadi dendagal Nowa Dibou naɓe kala maire Gueye min duwanimama en duwanima endam ɗam kala Koda Sall en duwima en duwanima ɓesgu makko kala yo Allah welemo nannamo aljanna illiyina ya rabbi ya rahmanu sohna Hajja Hawa Ka giɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama en duwima e oɗo hen ɓiɗɗo jaaɗo o en mbi yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah nannumo aljanna bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallama kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en duwima en duwanima ɓe dumbaɓe en dumbira gañgañalde sabiɗen gandi kasoji ɗi ene kewi innocent en wonɓe toon woɗɓe mbaɗa woɗɓe takke gudde yo Allah dumbitɓe taw haydara ɓe perdani e gurdam mabɓe ya rahman ɓenne kadi waɗɓe gueɗe dumba toon Allah yo waylu ɓerɗe ɗe ɓe jalta ɓe jokkay haajuji mabɓe tawala kala ko bonnaniɓe e tardede aduna neɗɗo mo wonani toon baɗowo gueɗe ɗe ene nawa ɗum kaso yo Allah wahlit ɓernde nde wattamo moƴƴo pewɗo dewowo Allah jahowo ko moƴƴi kala neɗɗo jahowo pele bonde yo Allah ittu pele ɗe wattamo pele moƴƴe to won gujjo woni penowo ñohowo haaside dabrowo bonnowo
jahowoni mortay dewle ne mormortay galleji ne bonna cehilagal ne taƴa enɗam kalɗo wawi wonde yo Allah wahlit koyɗe ɗe wattamo moƴƴo. kala kadi haaside ɗo woni yo heptin ko haaside Allah walla ɗum ñaago Allah yo Allah ittu ngal haasidagal e ɓerdem ha laaɓa. sabu neɗɗo so tawi a watti nande neɗɗo dañi hunde tan natta handinemo e hunde nde ka haaside ƴeewat tan ñagade Allah moƴƴere yo Allah ittani ɗum wasa mawnude e ɓernde ma nde tawno haasidagal fuddata koye cukaku aɗa cukalon tan ne pijja guila so dañi hunde tan guila tikka wonta haaside ɗo fuɗɗotone mawnane mawde tawno jikku mawnita koye cukalel neɗɗo mawnata faggo jikku ala mawnita koye neɗɗo o. ɗum waɗi andumi yimɓe mbi ko masque samat tan wiyede kaari waylima ala ko noon o wano ko joni o dañi hollude yimɓe no wano ni deemo woni koye neɗɗo jinne o sukuño woni koye nder neɗɗo seyɗane koye neɗɗo wonata kaari kay joni ko yehi ko joni wahlima ala o ronkuno wahlade ga tan omo yiya nene omo yiya baaba omo yiya gorgol omo yiya kaw omo yiya ceerno kaari o ronki fewnitade nde o yehi noon ɗo guite birni to o artiri jikku makko. ɗum noon neɗɗo pop so heptini jikka mo moƴƴani ƴeew wahlude neɗɗo yo takto hoore mum e tagodi moƴƴi woto tag hoore ma e tagodi bondi goto men kala yo yurnito hoore mum jaɓa heptinde jikku mum mbasa heptinde jikku goɗɗo bonɗo tan an mbasa heptinde jikku ma ala ene jeeya e nunɗal ene jeeya e moƴƴere ene jeeya e yidde wonde neɗɗo moƴƴo ene jeeya e andude Allah woni koye moƴƴandema heptinde jikku ma on. so jikku bonɗo joguiɗa tan keptina ɗum ganda min noon jikka mo moƴƴani min no mbamini moƴƴani min de ɓernam nde moƴƴani yimmin somi nani tan neɗɗo maayi mi welto somi ni kaari mahirama o liyo mi sunanoma kono ala fodde min no mbami anje kaari ni mi weltuno ɗum somi nani kaari dañi ko boni tan mi welto so kaari dañi ko moƴƴi tan mi tikka walla mi haaɓa walla ɓerdam muusa walla mi wayni ƴewta hoore ma woto bonnu dewal ma Allah woto bonnu juuluji ma woto bonnu korkaji ma woto bonnu murnali ma woto bonnu kufunaji ma woto bonnu sadakuji ma ƴeew an ñagade Allah ndeɗa ɓernde yo Allah wahlitane walla ƴeewa neɗɗo mo kooliɗa jahan jettoɗa ɗum beele ɓattoɗa ɗum ñagonma Allah Allah ittanma ko woni ɓernde ma he ko. neɗɗo yo salo haasidagal ñaama bonɗi moƴƴi mum salo bonɗi ma ñaama moƴƴi ma jab moƴƴi ma ñaama bonɗi ma jab moƴƴi ma ñaama bonɗi ma kono woto jab bonɗi ma ene ñaama moƴƴi ma neɗɗo yo salo ɗum koy kalnde ganduɗa hankkadi an a yettima won nokku a tini aɗa wona haaside kaari a tini aɗa aña kaari a tini gonɗa hankkadi kalde o dañi ko moƴƴi tan an a faaɗat a fewnittako fofanduma kalat becce ma muusat ɓernde ma ƴerat kandinta tan koye hoore ma ya dañ kandinta tan kaari handani e ɗum ɗo henna ya ƴewtoye hoore ma bandam ƴewtoɗen jikkuji men ɗi ƴewtoɗen comportement ji men ɗi kaari yiɗa kam an ya woni galle tan hay goto yiɗama e galle ƴewta hoore ma fulɓe mbi noon so ɓuri coɓoƴƴi fof ganjata wojere coɓoƴƴi fof so ganji wojere kalɗo wojere ridda tan soɓuƴi wiya natta ɗo kalɗo wojere ridda fof soɓuƴi wiya natta ɗo hen wojere yo ƴewta hoore mum mbete min kam min wojere wona yew bone o wona yam woni wona kono an ya woni wuuro ko añɓe tan joguiɗa a ala yiɗɓe ƴewta hoore ma ko sikki sakkaji ɓoli tan joguiɗa ƴewta hoore ma aɗa sikkiti yimɓe tan ƴewta hoore ma neɗɗo yo ƴewta hoore mum taw kadi keptina kadi hoore ma kadi jaɓa kadi ko gonduɗa ko ƴeewa haɓade ɗum ittude ɗum Allah walluma kono sa salima heptinde koma a jolni mawnikkinare ngam salade heptinde ko gonɗa ko no jikkuma o wayni ko mbatta ko moƴƴani no jarata ni no mbaɗa ni a bandam andude gonɗa koye gollanade mere kala ko fati golle moƴƴe noon neɗɗo adira aduna ko ha takto hoore mum ha fewnito hoore mum jangga ko moƴƴi woppa ko boni kadi ƴeewa kadi kaalowo ko ene nafma
woto ƴeew kaalow ko ene welma sabu rendo men ko rendo yingo nande ko ene wela neɗɗo kala neɗɗo kaalow ko ene welma tan mbaɗa ɗum giɗo mbaɗa ɗum sehili mbaɗa ɗum jaadiɗo ala koy seyɗani meeɗa wadde ko ene metta ɓernde ma waɗa tan ko ene welma welnanma ha wela ha cikka bonata ɗo bonata ɗo ha gati tawa weeli taw a weeli seyɗani welnante ha wela suukara welnante ha wela wattinma e jabet nebam welnanma ha wela wattinma e tension ngaji e graisse aji mborosaji rafiji goɗɗi ne goodi ko belema ɓolo addiɗi wona yo kono noon neɗɗo so woni kaalowo ko nafanma yinmo hetto faam jab uddit ɓernde ma nde loowo hen ha heeɓa nder jaɓa uddidde haqqille ma o naata toon ƴeewa wahlade so tawi noon jiɗɗa ko neɗɗo tan kaalowo tan kene welma wallahi ma ari suba goto mettuma no feewi sabu a andat koye erreur mawɗo gonɗa wona ko weli neɗɗo kala woni ko nafar ɗum dey ko nafar neɗɗo ko onon sahane metti heɗade sahane mettinande saha welani heɗade sabu nafara neɗɗo koko gandi oɗon gandi qur'ana sene tafsire ene mema moni kala sabu qur'ana haalata ko welanma ko tan qur'ana haalantuma koko nafanma ko ɗum woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalantuma koko nafanma ko sa waɗi ni nafma sa waɗi ni daña bone qur'ana ko wa'ad e wa'id ko fodanede aljanna e sappanede jeyge sa waɗi ni Allah moƴƴanma sa waɗi ni paya jeyge ɗi laabi ɗiɗi gone qur'ana wa'ad e wa'id podanaɗo moƴƴere e cappanaɗo jeyge ɗum noon banda men taktoɗen koye men gila tagodi gondi maraki e ɓerɗe men yaa ha mawnen jiɗen wahlade donken sabu fulɓe mbi jikku ko leeɓol sa itti artat wadde ɗuggilngol gila ɗo famɗi gille mbawɗa ɗuggide ha laaɓa ittu Allah subhanahu wa taala walla en yewtere men carika walla yewtere men wasiya rendo aljuma ko khutba eɗen jiɗi artude seeɗa hande o so yeehi ha yimɓe gottima woni 3 heures e nder rendo men hande o sukaɓe e mawɓe pop doganta ko télé sukaɓe e mawɓe pop doganta ko télé ɓe jeeɓata hande o ko sériji men hande taw ko jowaɗi e rendo men joie e ɗemgal men enen seeɗen jeeɓa télé joddoɗa koye yumma joddoɗa e kawma joddoɗa e ese joddoɗa e mawne joddoɗa e ɓiye joddoɗa e fof aha noon enen fof eɗen jooɗi eɗen daara ko daaraten ko holko janginta enen wonɓe ɗo eɗen daara ɓe mbete daaraten tan ko wutteji ɗi walla ko makkiyasuji ɗi walla ko mbaadi ndi walla ko jondam dam walla holko daaraten e maɓɓe holko jangaten e maɓɓe goto mon kala yo jaabo namdal ngal jangaten hen ko beele peewen soɓe mbaɗi ko ene feewi nana e galleji men e ɗo daaraten ɗo ƴeewen taktade koye men kono woto jangen e maɓɓe noon goɗɗum ko ene bonna rendo ngo walla wota yi hunde film tan cikka ko noon tigi worata tan mbatta ɗum e galle mbiya ya wattir noon taw moƴƴani ala kadi ko adi kala mboɗo ñaagui en calaki rendo men findina men kono caloɗen gueɗe goɗɗe nanne ɗon ɗon jooɗiɗen eɗen jodde sukaɓe men kala noppi men loowe goɗɗum sikke ko ɗum woni nehedi ala jouo film fotani wonde gonda gondoje ɓucce e film aɗa jouo film
théâtre te ko jouata ko e funti funere mo mbiyata gorko ma o wona gorko ma gonga e gonko gorko ma e nder film mo mbiyata ko ɓiyo o wona ɓiye gonga e gonko no ko ɓiye e nder film mo mbiyata ko kawma o wona kawma gonga e gonko no kawma e nder film gonda hen gondoje ɓutte taw ko gondata ko kala ko fenande tede ko gonɗa e wadde ko gonɗa ni saabu ko film ɗo alay sago jouo film o omo foti famde ɗum ƴettade e film sukaɓe ne jooɗi ɗum ko interdit hay so tawi a ƴettima e film ay en jii des commentaire uji walla film uji mawɗi walla gros mo haalaɓe konngol ɓuttiɓe on jii soɓe kaali waɗe hen no comme mbeeluyel tokosel ni hunuko joom wasa yaltude winde wiye neɗɗo wiyetani ɓayde oɗon jouer film ene waɗa traduire e ɗemɗe goɗɗe bindol ne yalta waɗa traduire en français walla ɗemɗe goɗɗe binde hen aha noon walla so tawi on ƴettima e film mbiya aha ɗum noon ari ko jangguinde woto ƴettoɗe par ce que gonɗon koye findinde woto mbaɗi ɗum tan marketing dañirguel haalis woto mbaɗen tan rendo men ko rendo findino dañirguel haalis ala ɓayde mbiɗen ko eɗen pindina rendo woni konnguɗi ɓutti walla woni comportement ji walla wonko gaddeten e rendo ngo eɗen gandi ɓurani jeelade rendo ngo aha noon yo yaltu e nder haala he mbiya a woto mbaɗeni de ɗum ɗo tagui min waddini ko interdit ko findinde kono mi yii hande ko jangguinde guila e ɓornantere ndi jangguinde guila sifa haalande nde guila sifa gonkaka guila sifa restaurant o ko marketing ɓolo ko jangguinde woni ɗon ko lowde yidde aduna oɗon yidde ɓornantere ndi ɗon yidde ko watte ko ha neɗɗo goɗɗo wawa nadde hen ko ferde demal faade neɗɗo goɗɗo jooɗiɗo daña lawol ɗo rewi taw lawol ngo wona moƴƴol saabu en jiyata hen diine tigui rigui en jiyata hen aada tigui rigui en tinata hen aada needi en tinata hen diine tigui rigui ça veut dire ko en jiitata ko hen koye men e sifa ɗo poɗɗen taktade hen koye meɗen ɗum ne foti yurnitede no feewi ene moƴƴi noon ko watte ko kono ne moƴƴi noon taw ne findina rennogo artirde ɓe faade Allah artirde men faade aadaji men ɗi ganduɗa ko moƴƴi taw wona aadaji bonɗi ƴettade e film en habde e film en dugde e film en debbo wiya gorko merde e film en eɗen jeeɓa film eɗen jooɗi min gorko moɗomi jooɗi joom suudam nani ɓiyam nani esam nani miñam nani galle nani eɗen jeeɓa ndaara série debbo yaltowe joom galle mum merde min a tampini kam wayi sa waɗi mi hocca bagasam yaha ɗon ɗo mbiɗa joom galle ma merde walla an gorko o gummiɗa kala dema sontima piiɗa ɗum pettuɗa ɗum oɗon ndaara onon ɓeeɗo henna ten on pirtani ɗum addi ko jangguinde woto mbaɗe ni ma dañ mo jangguini yo wanni nde américain jiiɗi hebde en nde ɓe jota ko film uji guerre nden kala mo jiiɗa yiɗi wonde ko militaire beelen felloya guerre ɗum jeeyi sabab wande mintireɓe hewɓe naɗo nanni ɗumen e armé ko commanda o arnol soɓe jeeɓi rambo en commando en c'est fini joom yiɗata ko wonde armé yanke yiɗata ko wonde cuusɗo yiɗata wonde guerrier neɗɗo kala ko yeɓata ko ɗum o yiɗata wonde kono so tawi ne janggina nder to aha noon ɗum ɗo ko rentinde min kaalata ko jikkuji ɗi de min goni koye rentinde on woto mbaɗe kono so on pirtata oɗon jokki o marketing ene nannana mon haalis oɗon mbiya oɗon pindina renɗo taw gonɗon koye jangginde a yo ƴewte koy yo ƴewte no moƴƴi ceer findinde no moƴƴi kono pindinen yimɓe ko ene nafa ɗumen woto pindini yimɓe ko nafataɓe hoto pindini yimɓe ko nafataɓe pindinenɓe e ko nafataɓe ko so en pindiniɓe ko nafataɓe ko tan enen ne nafaɗen kono noon en gaare aduna hande oren tan ko jiiɗen kala cokkoɗen hen ko jiiɗen kala cokkoɗen hen
kala ko jiiɗen cokkoɗen hen te seɗen cokko en cokkorta hen seesa kono en cokkota koye gueɗe moƴƴe ɗe ne ɓamta en cokkorɗe nan koye gueɗe ɗe ne koyna en janggo walla ne adda ceerigo hakkude men walla ne ɓeydana men ganju walla ne ɓeydana men caɗele walla ne addana men caɗele janggo sabu hanki ko en uddaɓe no feewi nde uddugol ngol uddi ha tiiɗi pallanteje ɗe baafi ɗe puɗɗi udditede hajotoɓe gusti hajade yimɓeɓe ɓoccitiɓe dogi ɓe galda e dartade ɓe gaddi goɗɗum ɓe cokke nder men cikkuɗen ko ɗum woni aduna e pinal cikkuɗen ko ɗum woni yontede famde cikkuɗen ko ɗum woni lallitade jeeyede leydi jaaduɗen ɗum ɗon addani rendo caɗele moni kala nan yonguinini ande hoore nde nimsi banda men ni khutba wi en yo Allah won ballo eɗen garta seeɗa hande o kala mo jiiɗa hande e rendo men banggue rewɓe ɓe sa limi joyo hen tata ko waɗɓe heesal teno heesal ɓurɗo bonde o mbaɗo no ɓakkere o ni heesal ñolneteɗo o mbaɗo no ɓakkere loofal ngal ni mi anda ko gana ɓe pewnata ɗum e jogui sanction ngaji bonɗi ñamoji nguru joni kufta ɗum watte hen soɓe kalnima formaleji ɗi ɓe mbaɗata hen ɗi soɓe kalnima produit ji chimique bonɗi mbaɗeteɗi hen ɗi subhanallah wallahi kon jambareɓe dey neɗɗo addamma tan wima ɗum ne wahla nguru tan cokka e ɓanduma ka jambaro de kani ka jambaro neɗɗo addama nde foɗɗere tan wima ne moƴƴi tan jara neɗɗo ne yeeye poɗɗe ni tan cooda tan jara neɗɗo ne yeeye ni leɗɗe tan a anda ɗo ɗe guittano ɗe pewniraɗo ɗe lirano ɗe goni tan jara tawa a andamo a famani laaɓal ngal a famani hygiène o a famani ko jogui ko ka jambaro dey kan ka jambaro mbahla nguruma wontanma cancer ñorɓino nguruma bonna juuɗe ma bonna koyɗe ma suma kooɓe ma suma pooɓe ma sumanma dote ma suma korle ma suma kolɓuli ma suma kala ko woni ma natta yodde natta jogade ɓandu suuɗindu yondu ɓandu ma lartoto hay so tawi a leldima joom galle ma a moɓoto a yiiɗa yiya hay ɓandu ma a yiiɗa yiya buhe ma a yiiɗa yiya dote ma a yiiɗa yiya wone gueɗe e ma sabu koko nefni laarotako hanti a duumima hen a wawa accude il faut jaaha ha ɓakkere ten ɗo gonɗa ɗo ka gasɗo ha laaɓi ka cancer de peau nguruma ngu kala wonti cancer a derguiti nguruma moƴƴu nguru ngu Allah wi ɗo koɗɗa ɗo ne wuli jaw waɗanma nguɗo nguru renanma nguleki ki nguru ngu renanma hendu ndu nguru ngu renanma ndiyam ɗam nguru ngu renanma kenal cewkal kal garawal jamma nguru ngu renanma ɗum wata ñawde jaaha ñorta nguɗon nguru jaltina nguru hoyngu nder pentiragu ha wojji ngun nguru ngu ganduɗa ngu warende nangue ngu warende nguleki wawa rende hendu wawa rende ɓuuɓol wawa marde haydara jogoɗa nguɗon nguru mbiya ya wuur ya sellu haalani gonga mbiya ya wuur ya sellu banda men goppe heesal mi wi on woto keɗoɗe neɗɗo kaalowo kene wela on keɗoɗe neɗɗo kaalowo ko ene nafa en accu heesal ko nafoore ma accu heesal ko nafoore ma nangu heesal wojju yoot ene wele nofuru dey kono nafatama janggo jeehe namdoyɗe adinoɓe sokkaɗe heesal ndentuɗe ɗum ndentuɗe iwoɓe woni nokkuji goɗɗi garay rendo ne gaddan mum mbutulon mbiya an naati ɗum an yaltuno mbaɗani nda mem seeɗa mema seeɗa jiya ɓanduma ne liiso jiya yeeso ma ngo ne liiso
suuyo ma yiɗata ko ya wat sabu a yi aɗa liiso ko gonga sabu nguru ma sene waklo gonta koye liisade hade heesal o ñamde ko ɓawli ko gonta koye liisade a jalbat nguru ma yooɗat teni ko an tan yiyata ɗum sabu holɗum ko an tan yiyata ɗum sabu ɗo gonɗa e liisade ɗo hay goto yiyatami o ko an yooɗi nda ujunere nani hay goto wiyatama noon hay goto wiyatama an de joni no mbaɗa yodini nda wudere nani ala wadde ɗam jondam holko ɗam jeeɗi jondam ɗam rokka min kam mi yii des commentaire américain ji jaaha mawnina dote mawnina endi mbaɗa ni pewna kine ɓen ko star uji ɗi ganduɗa so tawi a darima yeeso maɓe yeeɓi hinere nde a nanat jungo e poste jaltina des millions de dollars debbo goto américain yeehi change dote mum mawnini seeɗa sa fawi jungo ma holno foti joɓata milliard uji dollars no foti an gara aɗa soodaga produit ji pomatuji aɗa waɗa indi ma e dote beele ne mawna kokkuma cancer nder taw hay goto rokkata men hay bujjoyi hay a yooɗini wiyetake ko an tan ɓornoto wutimi mide mboɗo mi yooɗa de la ilaha illallah gona turude an darogal battintoɗa koye tiktok battintoɗa koye tiktok so ɓooyi ganda e hoorema hay goto wiyatama yooɗi goo a yetti halis ma soodi produit aɗana momayma mbiɗen ɓuttiɗa ko an tan yiyata goɗɗo yiyata goɗɗo fo hajum ala hen bandam rento bandamen ndento ɗi produit ji giwoji to Ghana contrefaçon ko ɗum woni ko laamuji men dartone kaɓo wonno sa yimɓe ne gadda poɗɗe ɗe ne mbaɗi haalis aɓe gadda produit ɗi ne mbaɗi haalis sabu holɗum fewna koye suuɗayro rewani e laboratoire uji moƴƴi hay laboratoire to goto fewnani ɗum e sifa moƴƴuɗo rewani e scientifique en mawɓe anduɓe o produit de ene wawi yaade nguruma rewani e dermatologie en anduɓe ñabbuji guri aha o produit de ene wawi safrude nguruma rewani toon koko fewna tan e suuɗayru fewna ha gasi natir leyɗele ɗe suuɗayru rewani to duwañi waɗaka contrôle rewani hay nokku are nokkuji ɗi watti yeyede kala desten ma aɗa sodane peinture ma seeɗa aɗa yiya aɗa liiso aɗa yiya aɗa ɗaata aɗa yiya aɗa waɗa ni ha ɓooya wontanma goɗɗum rento walla min son ɓorni wuttama mboɗo yuubiti seeɗa sabu holɗum birɗam ɗe fof ne jalti mi anda ko portemanteau gonɗo ɗo e sar dande o ƴiiɗe fof ne o ƴiima jaltu holko woni hen yoɗe jaltu haɗe puŋŋino ko ɗum woni jondam debbo wona yo ƴee heew tan ɓernde heew ala han kadi jahata sodoya poɗɗe pewnade tan taw ko dorko woni na heewi sa moƴi foɗɗere a ɗanoto a ñamat a harata gona e feefde gona e wuttude ɓandu ma ndu mbatata kono dammuwol ni walla guertoɗe élevage ɗeɗo ni hankadi pikkiraji batteɗe guertoɗe ko ɗum ƴufnata guertoɗe wona jawdi ne woodi ko ɗi pikkirte ko ɗum ƴufnata ɗi joni an poɗɗe ɗe moɗata ɗe ko ɗum ƴufnatma wuttuma nawma ha to diabete nawma ha to tension ngaji nawma ha e ha bandam rento bandam no Allah tagirma ni accir noon hoore ma rento yarde poɗɗe pour ɓuttidde yimɓe fof nana mbaɗa sport pour fojje kala neɗɗo ƴoƴƴo hande joom ɓandu seeɗa nana waɗa sport hirata ko yaade hirata ko wadde mouvement ji mbeɗen usta ɓandu mum saabu ɓandu natti sirde an noon mbiya sa ɓorni wutte aɗa yuubiti aɗa famɗi aɗa sewi a yooɗirani ni aɗa moɗa poɗɗe beele ya ɓuttit gona diriyanke walla gona jontaɗo sa loggi wutte dande daro rento koye rento ɗin wutteji wona wutte ma ɗo Allah hokkuma ɗo sa ñantima ɗon tan a yooɗat ɗon sa jippini hoorema e hoorema a holli hoorema Allah holluma hoorema aduna yinma rento ɗe poɗɗe hande bandiramen rewɓe heewɓe nanɗo henna ko ɓuri heewde majorité ko modata ko poɗɗe beele wutten daro e muɗum ɗam jondam ko ɗam firti poɗɗe ɗe moɗata ɗe fof ko posone koɗe effet ɗe ñawnuma ɗe gaddayma bone ɗe gaddayma caɗele mbuɗu ngu dañƴa fof ko produit heesal mbuɗu ngu dañƴa fof ko poɗɗe mbuɗu ngu dañƴa fof ko aɗa tan naata e produit ji ndentoɗe banda men
kadi ndentoɗe ɗe poɗɗe jeeteɗe TikTok e WhatsApp taw ko bonnude deedi ndentoɗe deedi hande nan tan mawnini payi dow a hulani Allah a yeehi ha ƴetti reedu jaha e nder kala ndesten ma TikTok sa tappi hokkanma ko poɗɗe avortement ni goodi WhatsApp ko noon Facebook ko noon ɗi calɗi kala ko noon cooda wontanma señmama a dartota ko ha abadan wonɓe ganduɗen hen heewɓe hannde haa ɗo nana gonde señmaji nana ceña ƴiƴam ne yalta min donki yo darto dartoraɗo reedu nana wutti ne ande hoore mum ñallata ko librade ne ande hoore mum yalti yaltani ƴiƴam watta montude hoore woni tan kadi batti ko hangede saaha batti yiide goɗɗum saabu ƴiƴam gila ko bonni ko koko jillodiri e ƴiƴam makko rokkimo caɗele goɗɗe rentade ɓuuri safrade bandam rentade ɓuuri safrade kala ko eɗen mbaɗa janngo ha sella so tawi jiɗɗa ko wattude ƴettude leɗɗe yaata docteur ma wanma analyse nguru ma walla to jaha to anduɓe cosmétique tigi rigi yeeyoɓe ɗum ene ngooti ko anduɓe kollaɓe tema o min jimmi tan ko tema oɗo fewnudema haw feewa mi yonnamo ene jogii produit ji mum ne jogii pomotuji mum ɗi mbatta hen yonnanma nguru ma ngu hecciɗinma nguru ma ngu fewnanma nguru ma ngu ha yoɗa tawa wahalaki min jimmi ko vitamine ƴiye walla vitamine ɓandu saabu mboɗo tini mboɗo feebli seeɗa docteur ma windanma leɗɗe mum walla sira mum vitamine wona vitamine ya heew ñamde ala ko vitamine ñamminde ƴiye ɗe vitamine wurtinde ɗaɗi ɗi vitamine wurtinde nguru ngu vitamine wurtinde ɓandu ma ndu ɗum ne woodi taw ɓuttiɗinta kono rokkanma ko forme moƴƴo pina aɗa softi gona e softede saw hankadi an ƴiimaɗe fof ko dariɗe ɗin vitamine uji ne goodi holko mbatta poɗɗe yuufi yaafa ɓuttina hoorema gorko ma wattindo e safrudema walla a ala gorko ya mod poɗɗe tan ya xees tan ya mod poɗɗe tan ya xees beele gorko so yima tan naatayma ñande gorko resma daɓirɗa fof ko hôpital paaɗon sa dambitima tan ko ordonnance uji mbarata gorko hankadi so tawi gorko safrani wiya o safrata joom suudu makko ndentoɗen bandamen ndentuɗen kala ko ene ñawna en Allah subhanahu wa taala walla en hey min bandiraɓe rewɓe tinnoɗen goppe xeesal surtout onon sukaɓe tokosɓe étudiaji élevaɓe kono sukaɓe tokosɓe janggoɗon piiɓe wonde cadre uji mawɗi yooɗani gona ministre walla gona directeur walla gona ingénieur walla gona enseignante walla gona jangguinoɗo fi xeesal ha wojji holko jangguintaɓe wonɓe yeeso ma janggo ne wawi gona docteur aɗa wona ɗi hôpital uji aɗa fi o xeesal ha lammi tot holko mbawɗa safrude neɗɗo holko mbawɗa jangguinde neɗɗo yo wat ko ene jangge e mum moƴƴere woto wat ko ene jangge e ma e bonande tinnoɗen yimbaji tinnoɗen ɗacce xeesal tinnoɗen ɗaccen xeesal tinnoɗen ɗaccen xeesal e tinnoɗen ɗaccen xeesal so tawi tan jiɗɗa ko yodde jiɗɗa ko ngarɗude ko cotta xeesal ko waɗɗum économique ndendina ha wona ujunnaji 5 walla wona ujunnaji 10 jaha pharmacie cooda collagène jaha pharmacie cooda collagène moƴƴo taw wona collagène fabriqué en cassette taw wona collagène uji pewnaɗi hono kadi no poɗɗi ɓuttinoɗe fewnani cooda collagène moƴƴo sa yari yonnuma mbayano darogal ni taw wonani wahli nguruma ala ko a jalbat no darogal ni taw bonnata e ma haydara so tawi a ala ñaam maaro ñaam haako yar tufam yar ndiyam ɓandu ma arta joni joni so tawi jiɗɗa ko ɓuttidde wat cooke ñebbe ne ngoodi def ñaama so jiɗɗa ko ɓuttidde de ñuɓɓerde ma
deñu fittanduma ñaam ko moƴƴi yana e ma. Alhamdulillah. Yo Allah won ballo, yo Allah reen suura hisna. Yo Allah won ballo, yo Allah reen suura hisna. Kala ko yehi artani majji yo Allah hollit. So tawi koko maayi kadi yo Allah hollit ɓerɗe pitta ɓerɗe jomin ndeeƴa. Kala ko ɗanni artani humpitani yo Allah artir hollita. Ko ɗanni artani humpitani ne maayi yo Allah hollit ɓerɗe jinnamum ndeeƴa. Kala ko ɗanni ronki artude ngam caɗele aduna yo Allah loftu ɗum toon artir ɗum jame kisal. Allah waɗa rendo ngo e peewal e moƴƴere nunɗal. Allah reena en reenana en ɓe dumbaɓe Allah yaltina ɓe jam. O bandiraɗo debbo tedduɗo noon eɗen duwanomo oɗo ɓiɗɗo dumbaɗo yo Allah dumbinmo. ɗo ko leçon mawɗo. ɓiɓɓe moƴƴuɓe heewɓe ene jaada e sukaɓe woɗɓe nanna ɓe sukaɓe ceeki goɗɗi naata hen probléme o ara ndodoɗa fof tawgorama anda. yo Allah dumbit banam debbo. yo Allah dumbit o ɓiɗɗo mo yimɓe fof cettani moƴƴere kono laamu anda ɗum. moɓe tawi jungo mum fof ko on. hande ndentoɗe ɗi dorokaji ko jiɗɗa neɗɗo ko fof ko jadata e neɗɗo ko fof so tottima cawguel sa anda salo, so tottima enveloppe sa anda salo, so tottima sakkosel sa anda salo, so yima ar ɗoftam leydi Mauritanie walla leydi Mali walla leydi Gambie walla naggam, so tawi a anda ko yehete ko salo oɗon mbawi yaade o heɓa toon ko ene diila wo itta ɗum garan ha sara frontiére ma nagganam ɗo so tawama e ma a maayi ko an heddoto e kaso kanko ɓenni o yeehi bolol makko ndentoɗe sukaɓe worɓe ar ɗoftam Gambie ar ɗoftam naggam mi waɗanma billet jolene oto jehen salo jole moto ar jehen walla wonmo nawnami ɗo marchandise sa anda salo caloɗe hande motoje kewɗe rendo men ko diilore en jogui ko enveloppe aji kaɓɓon ne diiloya yamba en drogue en ndentoɗe kala nanggaɗo hen dañi bone teni heewi nanggue tan komo wowani ɗum walla mo anda walla tottaɗo yo jogo ɓe gara ɓe tawma ɓe nanguma ndentoɗen Allah walla en. So buuɗalirmede feeri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen so haaji Allah rahmanu yontere fande ne gasa musidɗo men haali Abouba ma aran men e yewtere mon buuɗalirmede so haaji Allah rahmanu enen ɗiɗo dumunnaji ene gasa to banggue yewtere buuɗalirmede e mbawata aroyde hen so haaji Allah rahmanu kono so Allah jaaɓi inchallah mamin ƴeewa peeje peccorɗe kala wawde jokkonoyde moɗon tarikhaji annabaɓe min e ceerno Haali Abdoullahi Sy so haaji Allah rahmanu inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.